Sikkuɗon o recensement doit ka fuɗɗiteede. Recensement on no doit fuɗɗiteede. Sabu si ɓe kodi kaydiiji ma ɗin fewndo ɗo ni, ɓe ƴetti ɗi, ɓe waɗi ɗi e ordinateur. An a wiyeteeɗo Doko, hoɗuɗo Doko, heɓaaɗo Doko, njanɗi Doko. Ma an wiyeteeɗo hôpital, heɓa hôpital, njanɗi hôpital, adresse hôpital, duuɓi hôpital. Si wonoy ɗo noon 10 ans, tawata kaydiiji ɗin fof waɗaama ko ordinateur ji quoi, tawa fof hannde kadi ko numérique. Sa aroyi lanndagol kaydiiji ma ɗin, ma ɗum addoyi extrait de naissance ma tigi tigi, joom ɓe innete ko fraude, parce que kolli ma ɗin a takkino ɗi arano. Min mi meeɗa yiide recensement wawɗo ni e. Yimɓe ɓe addanino lan carte je, ha ɓe addanino lan carte dolle. Na référendum ɗo a waɗede. Ko reprendre go recensement ji ɗin e nder la Guinée. Na ɗum ndey ɓe duwa waɗde ko fuɗɗitagol. Carte d'identité ji ɗi moƴƴa, carte électeur ji ɗe moƴƴa, fus moƴƴa e leydi ndi. En wawata waɗde élection, en wawata waɗde référendum e hoore ɗum ɗo. Wondiran en goonga. Ko ma jokken laawol ngol si waawen yawde. Ɓe hendi ɗum tun, ɓe bakli fii tanƴinaade ɓay peuple on seeɗa seeɗa maɗɗike mbuuɗi wona e ɓaawo maɓɓe, ɓe vota référendum on, ɓe hetta laamu ngu, ɓe continua. Hay si ko ɗum ɓe duwa waɗde, ɓe duwa wonde correct. Hiɓe duwa wonde correct mawɗo. Recensement on fus moƴƴa e mum, yo ɓe fuɗɗito recensement on, enen ko ɗum lanndiɗen mawɗo. Hakkunden Allah on heɓoyay on problème moolanaɗo non ñande goo 10 ans yeeso ɗo. Si tawi ko ɗin kaydiiji ma ɗi ɓe kodi ɗon, ko Lamarana innetteɗa, ko Lamarana heɓaɗa, ben ma ko Lamarana, biro ma ko Lamarana, ko Lamarana hoɗuɗa. Ñande addoyɗa extrait de naissance ma on tawi ko Boubacar innetteɗa, biro ma ko Fatmata, ben ma ko Alpha. Ɓe innete wona anno. Si a takki kolli, ɓe nangete, ɓe sokoyama, ɓe inna déjà ndin kaydirɗo no woodi jeyno on ɗon ti. Sabu kaydiiji mayri on, hondu arano on, on no ton. Wattane illa muraadu moƴƴuru, piiji ka anduɗi no feƴƴude ka leydi men he. No hersinani en muraadu moƴƴuru tawata, en recense to, tawata recensement ji ɗin, a sikka yimɓe ɓe meeɗa jooɗaade e banc, en fait, jooɗi wonti yeeso ɗin piiji. C'est pas bien. Guinéen jon fewndaaki tawa waɗugol référendum yo jama. Référendum no woɗɗi en laabi wulure, mo waawali moƴƴingol carte électeur, waawali moƴƴingol carte d'identité, on o waata organisude élection ji yo jama. Wondiran en goonga. No woodi rewɓe goo, hara ɓe porti innde gorko. On carte ɓe addani lan, debbo, hara ko innde gorko woni e mum, mi annda ko Moussa, mi annda ko honɗum. Et puis kanko, na non o innete, ɗum ɗon welaali mo. Et puis ɗin erreur ji fof ɓe alaa ɗi rectifiude he. Kamɓe ko ɓe yi'ata woni ko faux référendum no waɗa, jama on no wi oui, Doumbouya président tigi, il est devenu président. Kamɓe ko ɗum ɗon tun ɓe humpa e mo. Ɓe haajaaka an Mamadou, an Fatmata, an Saliou, janngo, janngo, ɗi kaydiiji ma ɗo no wi'eteɗa non ka kaydiri, e sa addoyi extrêmement normal on, hara si ko ɓe faljuno kon ɓe reconnaître ta ɓe faljuno kamɓe. Ko ɓenta ko na an jeyi, na an jeyi extrait de naissance on. Parce que an a change innde. Jon innde nden ko taabal innete, ma ɗum suudu, ma ɗum koyngal. Ça amène des problèmes. Ça amène des problèmes. On est les plus nuls. Gouvernement ji ɗi mi yiɗi fof ko aduna Allah. Ko on est les plus nuls. Ay Gambie ɗo, c'est un tout petit pays. Guinée-Bissau, tout petit pays. Kono hakkunden Allah, je te jure, administration maɓɓe on, c'est mieux que chez, na gootum e men. Yimɓe no daro supporta sifa ɗi piiji. En hewtal taw référendum. Et puis Doumbouya, na o président jogitiiɗo niveau ji goo haa dow ton tawata si mo wawi gérugol transition haa gasa kadi présente o goɗɗo jokka. Ɗum c'est impossible. Wata wonde. Ko si tawno ɗum ko jogiiɗo vraiment diplôme ji kelɗuɗi tawata ko école militaire o yalti e nokkeeli goo tawata kadi vraiment o janngi haa université. Si ari no wiigol o wawi organisugol référendum ji ɗin, en waway no waɗde wonde d'accord. Mais o gaynata. O gaynata. O yi onon ɓe jokkuɓe mo ɗo no bonna la Guinée. Onon ɓe jokkuɓe mo ɗo no bonna la Guinée. Hakkunden Allah ko onon ninsinoyta en en fof. Onon tigi on tawoyte e jooɗotooɓe ɓe ninsa wulla takko amen. Ɗon sikkude kede meɗen añi Doumbouya. Doumbouya c'est un Guinéen. Ko woni ko wi kon woni o waɗaali, ko jokki kon kadi laaɓa. Et puis ko ɓe woni waɗde ɗo kon ko mascarade mo lanaɗo ni. Ko ɗum woni ton, onon on yiɗa mo, menen men yiɗi mo ɓuri mo, ɓuri on. Parce que menen meɗen yewtade mo ko haɗoyta mo sokeede, ko haɗoyta mo pandeede, ko haɗoyta mo raɗeede. Onon hiɗon jokki mo, ɗon naadude mo e nder trou, ñaama ɓaawo makko, ñande o naati ka trou o sorto ɗon. On n'est pas les mêmes, na en gootum. On yiɗana, o yiɗa kadi leydi men ndi, onon ko reedu mon ɗum kañum e jiifa mon mban yiɗuɗon. Il est temps que Guinéen ɓe ɓen fof yalta anndintina ɓe référendum on droit ka voter de ni actuellement, parce que carte électeur je ɗen moƴƴa. A yi carte électeur mo moƴƴa ka, hiɗa hooli a yoye bulletin de vote moƴƴuɗo? Est-ce que hiɗa hooli ka heɓal ɗon carte électeur jogiiɗo innde ma nden ka, innde ma nden e ka heɓaɗa ɗon innde bureau ma, innde baaben ma fof ko gootum? Gon ko mi nani paykun kirɗinay kun kunno inna, ɓe jonni mo ton kaydiri, tawi ndi hecci hay baabe makko quoi, tu vois. Lan anndi ko humour o wowliri, c'est pas vrai, ainsi de suite, parce que ko humoriste jo. Kono ɗin piiji no waɗde nder ton ka goonga, goonga, goonga ɗin no waɗde ton. Jama, onon fow so nunɗi hakkunde mon e Allah, 10% ma 15% e mon. Kaydiiji ɗin naano innde mon nden winndirano ma ka heɓa ɗon ɗon winndi. Et puis, min mi annda kon no goɗɗo darorta inna né à l'hôpital. Né à hôpital, pas à l'hôpital, hein, mais plutôt à hôpital. Est-ce que ko jannguɓe woni yeeso ton? Est-ce que ko marɓe hakkil jooɗi no winnda piiji? Est-ce que na bulaw tun hawtondiri la Guinée ɗo wonti yeeso Guinéenɓe ɓen hara no majjinde Guinéenɓe ɓen? Ko anndi non soori no feeti, soori hakkille ɗen timma moƴƴagoy ɓe ko feetuɓe fenni hakkunde e niwral ngaburu. Wondiranen goonga, he yiɗen goonga. Gooto, he enen fof gooto e men yiɗa jooɗagol à l'étranger, tawa tawa lanɗo ɗo ƴettay 7 ans kadi laamu, jottoɗa kadi 7 ans ara wata hootude kama. Parce que menen so ƴetti laamu ngun kadi ko ɗum ɓay, menen men sujjanta Dumbuya ñande yawmal qiyam, men lanndotako pardon, fus men bonna, men innata mo naada, men jeejata mo, men combatay mo ha o accita laamu ngun, so aro yo présentike, si ɗon faala, si en faala, en fof en votanay mo. Mais pour le moment, mi wonanta mo, mi wonan, parce que na ɗum haldano, en watta ɗum. En watta ɗum. Propos d'Alaji Alseni Dalaba, mi ƴetti renseignement ji clair. Photo wonɗo e maɓɓe on, ko pirataɗo. Photo mo ɓe waɗi on ko pirataɗo. Parce que ɗon anndi min goonga, hay so ko e hombo tigi de woni, mi wowlay. So tawi noon kadi on tigi ko défiance woni toon kadi mi wowlay. He, jama min ko goonga tun mi woltanani, weli goɗɗo, metti goɗɗo fof ko goonga min wondi e lan e tagaaɗo. On noon photo ko pirataɗo. Photo ɓeya mawɓe noon on ɗon pirataka, parce que ko kamɓe ɓorni dolokke on. Ko dolokke on ɓe ɓorni. Mais côté Alaji Alseni Dalaba ko pirata nani, ko information claire et net mi woni on jonnude. Ko photo pirataɗo noon. Ko kamɓe anndi sinno e wuye, sinnata wuye, si ko on ɗum de, ko kamɓe toon anndi. Mais haa jooni taw ɓe naal ɗum ɗon, parce que ɓe, na, en fait, ko yimɓe ɓen ƴetti photo maɓɓe on kooli ɗum ɗon. Ko renseignement ji clair mi anndi. Ngon senngo ɗo. Lan anndi noon, ñakkata ara ɓe wondi e laamu ley toon ma goɗɗum ngo, je ne sais pas. Mais on ɗon photo, en fait, on ɗon photo taw ngata ko on ɗon photo. Ko pirataɗo, ko pirataɗo waɗa. Attaque en wowlen gonga waɗen piiji ɗin fof, tawi tooñu. Tawi tooñu personne. Tawi hulu kadi hay gooto. Min mi alaa on yiwde, mi anndaa ko ɗum waɗi. J'arrive pas à comprendre pourquoi.